tuma kongol ha yeso machallah ko non tigi eden gandi der galle yaddina do tobber ne ganduda ko tobber faydinde yadde jamaandu woni holdum dannede ndewani lawolde sababuji di hani e cadele kebatede hende ko dum tigi woni tobber der galle e der dum don non eden jogi hen element mo kajja tigi rewindi e bandirabe ben dum non wadde en jahat regito en tan ketto den element roi so tawi yalma on hebindi ma yarakh la won yarakh magasin waaw wax deug sama benn dom bay bo xamantene ñoo bokkon sax benn kër man ak mom ñoo doon fanay min xoram mu jogi bi babam ko xam ni di ndogor no yaa benen hande yowiti koy woni dalle de ndewani lawul teskama non sukabe hewbe ene ngacce leydi mabbe ene njaabana leydi le godde taw non ko laade de be jettata won wasbe hen pitale mumen won majjube gilanden faade joni be jitaaka kono kadi won jettube hen de traumatisme mbele ko wasde dañde golle leydi mabbe saabi abe njaha wala taw ko société pousata be asaka kambe abe danno taw non ko laade de be jettata biido société non mamijo jignaabe mamido kadi sehilabe wala ni e ko nandi hen mbele ko dum don saabi sukabe abe jetta den don laade ha abe mbasa hen pitali mumen Token chotten to them yarn yon tabby, token chotten to them yarn yon tabby. Where your mom, Papa Galea, what is your phone? Non, and the sicky and kiddie, my element, excel elemao, Kaja, and Gatsina, and you made eyi ko noon tigi hande kam yewtere men ko ɗannule ɗe ndewani lawol ɗannule ɗe ndewani lawol sa ƴeewi nak aɗa andi min e yiyandam e analyse am mo mbanmi hande pour min mi ƴetta exemple hande so laana darinoma e damal galle he mi yahat par ce que holɗum mi yahat an a wonata jeune e galle yumma e bamma guila jibinaɗa ha joni ɓe nehma ɓe ñamminma ɓe ɓornuma ɓe mbatma protégé ɓe nannuma école hano poɗɗa ni janga a ala to liggiɗa papier ji ma an to battintoɗa wadde tahawalu walla jooɗoɗa grand place alors aɗa yiya yummani fina ñamani yarani walla aɗa yiya caɗele probléme aji e galle ɗum ɗon nak sa yeehi mbaɗoya déposé visa mbaɗeɗa rejeté ɗum non noon sa yi laana jahow a yahat hen par ce que neɗɗo ɓuuri yidde hoore mum min hande hay goto ɓurani mi yidde hooram mbeɗa andi gaaɗo laana somi yeehi hen komi maayoyowo aɗa andi mi natta hen mais ko probléme famille won hen ko probléme protection familiale taki ina jaaha e ɗeɗo laaɗe wona sagoji mon par ce que neɗɗo foof ɓuuri yidde hoore sinno ko sago yitere woyata mais peut être wuro men go walla leydi men ndi no yaari ni ɗum tagi hande jeune uji ɗi ina gacco ɗo famille ji mumen ina jaaha ina maayoya e nder laaɗe min Sala somi yino ɗo laana joni mi yaaha par ce que welani gona e galle gona soutien de famille aɗa woni afo pota wallude famille ma pota wadde soutenir famille ma jignaɓe ma naywi miñiraɓe ma ne ndewi caggal ma an a ala to paaɗa a ala liggey aɗa fina aɓe jiima aɗa fina aɗa yiyaɓe e ɗen ɗon mette ɗen ɗon caɗe ala e sago jaaha mbiya aɗa naata e laana pour yaade tan addoyde ko ganduɗa pour teddinde jignaɓe ma wona maire tan nawiɓe kamɓe ɓe yahoɓe wona maire tan nawiɓe nawiɓe ko pour dañde pour wallude jignaɓeɓe wallude famille ɗi wallude koye mabɓe par ce que oɗo saaha foof ni muusi kala ko memɗa ko kaalis ndiyam a yoɓat ñamde a yoɓat anani foof sa ɓornima a yoɓat hay saɗa ɗano sah ventilo soni wifma ma joɓa donc ɗum ɗon taki yimɓeɓe ne maayo wona sago min kajja min somi yino ɗo laana mi yahat de a yahat de no nomi parat mi yaaha an ko kajja par ce que maayde ko laawol gotol maayde ko laawol gotol tawi Allah foodi sa yeehi a maayat a maayat tawi Allah foodi kadi sa yeehi a dañat a dañat mais mo min ɓurani kam mi yaaha e laana ɓurani kam mbeɗe fina mbeɗe yiya famille wonmo ganduɗa hande komi soutien de famille mbeɗe yiya aɓe tampa ala golluɓeɓe non aɗa andi neɗɗo foof dillinat sababu neɗɗo foof dillinat sababu hande ɓuuri tan an aɗa fina aɗa jooɗo yumma tottuma mburuga tottuma ga bottari dogi walla bamma dogi ha tampi alors an potaɓe wallude an hay liggey moƴƴa ala donc nak pour wiide so laana joɗinoma ɗo mi yaaha
ko ay waawam do wadi kaari wadi sanyumi wat dalle kewde hande ko faaro nani hen yimbe be woni hen wana question hay hunde adi yen neddo jogo ko gasata taa jogi otoma wala adi jogi boutique maado adi jogi ko ganda hoore ma nyaan fo departement yalti hen yumma tampani ba ma tampani kono non bay tan gidi danima yihi an ko ya yalti tan galle o mba majja ha wana hunde bel ko kedda ko nugu da fo ko ya yalti tan woni hen dum nani dum hen kono won be ganda hoore ma nan danno wallahi ngoppani basal hay to bangé sum hokki yeru tan ñin ko rukku yeru wana hen jeya kon hay ko to bangé jelaal to adiyé neddo jetti coupeel muudum ne yelo ta wallahi jogi ko étagement an mo yelo to woto ana la dum donc min yiri ndedo yitere won be ganda hoore ma ko won ko nanata hen joomum duttina dum ciagal ko problème parce que ko yidde joomum tan kon non yiddor hadi yidde neddo sa dañuto nangito da do do e ndido leydi jogi da ko bitigel maada wondi ka ala to nanti da ma wonta nanta ala to nanti won ngala to nanti awa wita da hupti dina fof won be ngala nanti mbude jabi dum ko gonga won be ganda hoore ma galle baba nana winni ala ala dole ngala don ene jaha ngam dabboyde galungu kon be ganda hoore ma kay wallahi jinna men juri kanyum ko men ene jogito nangi kono yen neddo yeya auto mudum jeey auto mum wonta nangiti jeey do bitim wonta nangiti walla amma dum sa felicite annade auto jabar yeeyde ko woni ciagal ma ko hala mbiya danno buri bonde fof ko lingu koygal accinma lingu jum wonto nanguda biya ko nangumi ko mi yeyi dum halaba mi ittami totta nawono mi heddo juude bole mi yambude yiliyo te andar paada dum don ko hunde na ganda horma edi poti enan dannotobe wala suka men dannotobe wattude hakkille dum don hay sa felji at danno hay ko lawol mojjul ngolde tinnada war fere ha mbada ko mber ko yana ummo ko jogida ko mbasa wiida da wantir dum wala da yeyi dum ada yatte andar to jata to holta paada en wawi yaawa en wawi lela en wawa ni halandi surtout mana rewde dedo ladde kam min mi wurtata neddo yo rewe ladde de bayri ko gonga mi wurtata hen neddo parce que wala ka ngaddo kon non min kam taw ko bangi horam yo yimbe tinno sabe danno yo be jewto be dewato do en be mbada sese be jaara sese be ja hay sun ni ko jolde oto wala do nyalla do hira do en ha jomu yottori sidi ngona e lawul hitande buri ni mi wita yahay dedo ladde e der yontere jonti didi lana modon yolo fitaluma heddo hen wona basal laabi didi ha laabi tati yumma e bamma e dennangal li famiji mabbe ganda hor makko taccino be ma yakare dum non tinno den pitali boni no feewi bayre ko gonga ko dum saabi hande hay dangal hande so beewi ne rewa laawul hay sin koy of a hulani sak non wiide rewa de do laade non ko waccade suka be yobe tinno mi anoto be dan ko yobe de laade modje wallahi laabi modje machallah aji gaji ko biida hen ey mbimi ko suka be won suka be jolobe laane na jaha ala ko nawi dum en sona babirabe jabaani tottirde dépense merci la anne so fini enan daara bibbe mum enan daara debbo mum anani